Seydi ba wonno won ko tuddu da won ko gonda kadi won ko bawda
boleh jalan hal ni mukawal. Allah nanya. Mukawal ni bila arti ponan? Sama kalau jawab arti ponan. Mukawal enggak. Pimpinan hari mawal itu pas mandi dahulu. Sejbar nak anda dari oh hai bosnya masih mandi dahulu. Sabar doang nak. Telefon dia yang sudah boh. Silam sil mau ko umuni lalla be lalla fa tiya ma lalla sidi hamadi mija abe gandu ko bantu kewno sam anu kala jalalu ye bi tis khaseto jage de pulu jasar najo amna abou morto gendo ko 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 jeen pokar de def nge tertange kadior al barka be se ben guddi be se ben mo da hawa ngol ko idi ta sik a manjay do ko nobbut la bele ci wonna ni si hamne sadan bu ne na sar bu kumbo
Bandrabe sagal sagumodo bandrabe sulum yawti allahumma salli ala sayidina muhammad sallim cagal yettude allah ko jurde nelado inama adino kala ko mo fuddo ko fuddoro bismillah wa ta'ala alhamdulillah rabbil alamin bandirabe jammaji kewdi ñawti ñelawmaaji kewdi ñawti kon non bandirabe wodo jamma kadi jama jammaji di ganduda ko jammaji goddi simtede de wonno sene do wure aduna jomiraado tagimo o wadi ko wela o wuri o jibini hawa tawama bela bi ko on haano yettaalo wodo jammanon ko wayi wadani hoore mum ko jamma kadi mum en jinno kadi ngalaw mum en jinno kala bandiraabe ko jinda aduna ko waawde buri kala kadi ko jinda aduna ko yidde buri so woni kay ko egirgal yewti pulaagu ko woni ko ta kumbi jidi mayram fa cangay mamudil wura ablay debe samba hadi kali ko ñeñu ciubaado dañjo sens mo alla rokki sens mo kosam endu yum wiɓe ene yewtide kala e saha ak kala e waktu ene yewtide worɓe fulɓe ɓe ganduɗa ittoɓe joote ñawdoɓe ñalade humtoɓe haajuji wadde kuma jiidi mayram fa takko malaɗo ko on jaadunomi ɗo wiyete siminde faire bopporay nokku sago lorar sambiga sago hammadi farmata moƴƴo kumba yippende malay nokku aljumaji wayru guelel gala gonjo de la parle sammay nokku binta mamadou moussa demba ila ali cabi dille gojoji wuro nayi wonno bammakko noon wimo ko samba ɓi ali samba daado adam tabar sabballa on bangue hoodimma gay ile cali joro baname guesa arɗo ɗon hooji idi ɗalal sabballa hinna yugu maali wolom taniraɓe fecci kundo e ñayi kundo taniraɓe muudi harande e daddi harande kanko kadi jogui gambara hoddu mawdu nan toon ndu nduyano ko abou fall gorko cubballo jibinako ɓogge kono noon bandiraɓe waɗi saaha makko koɗo wiyete cinquième arrondissement noisot ko allah wela ɗum o tiri hoddu ndu o neldi kodde kumba jiidi o wi ko décoré hakkude mabɓe ko cehilagal woni ɗon omo wallodira golle noon kadi ko miñiko ko taniraɓe hammadi ali e haabi ali e baydi ali ko taniraɗo goɗɗo jooɗi ɗo jogui pistole o ko kodde boolo hammadi ali adam diakaria o mamadil fatim buri ko de la part de calma ko wuuro welgo takkingo e dande maayo ko mbi mamadil fatim e kebbe fatim e alassane e demba alhousseine amen jewta noon gorko pullo mo ganduɗa mo bandaji amen wona goho wona ɗiɗi wona tati wona nayyi kadi wona oɗo banda sakkitto hakkude amen min joddima ɗo eɗo min jibina ɗo min joddima kadi ɗo wiyete lebbu demba hakkude makko e eggirgal kodde kumo jiiɗi mayram fa takko malaɗo hande noon bandiraɓe mo welnere ko mbiyata ko so ñaako dakkili e sundu ene hani weela saabu ko ɓinguel amen ko belamu ene sudda min jooɗi kadi min jodde kadi e bandiraɓe e sehilaɓe foo ne tawtora bela o kodde kumo jiiɗi mayram fa takko malaɗo eyyi mi woɗɗoyta e bande o mi rokkitma trace jewtiɗa e gorko pullo o tawɗo jaam jibina e jaam mawne jaam jaam hewani ɗum jiyande kadi ko ganduɗo ñama kalaji e ñagotoɓe pullo diallo dabɓo mo raɓiɗani hakkille gatto yakkul goru pistolene heeƴe poskono so yalti golle ɗene mawni kodde kumo jiiɗi mayram fa takko malaɗo samba daɗo adam tabar sabo allah mo jaddomi ko damal galle ama samba huudi pullo barnoɗo gaari rokkiri ñalle tatiwe kodde konngol yessoma Allah jarama
malam Allah jara ma jara sabu aduna kam to hedi hedi sa o ti taraso ay lo golle de jari walla ali fari fa jop per de sadja altre daru bu ful watti bi jara ko ba sel ha jom sans wallahi do en daja bingel mel ngel si la ma be jitba bangi berna ma ko kawre galle ba ma de nyamal non an nyamlu no nyamle mojju ko yobbe sai ko to kumbe jit mayram mubi pullu ngir la jobba ma samba do ya usman wura ma dadde pela o pullu beedi ande sel to pullu iti cha pri samma ndax o beedi ande dirsu ma poso o diri galle bamma e nawri belawo ala ko heddi sana braadi mbarama ndal da ko ciudugo braadi mbarama ko mbarangu sambulu ko bangi mo ko do bitino galle bamma mo lan jallo wallahi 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 ko jallo al barka ma non wurongo ali fatim al barka ma kadi ladinde kadi en jetti allahaji nenen den saha Aha non jibin da sabal hin lagu banna pacam polyal makam idna be nan chimto wala sambu lo guddo wonno yawti tawon sa en den dal sa ko nyalan sambu lo bunde sa ha ma chom halti be nanat mi tawno mi wuri pula kala pulum mi yawtan tan sambu ma galle bam to ne wodi de san e ko Allah nyaawino wana min wana kam bi yum wayani ko bi goddo heeno waade alna ma dalina wakki to tawi jawdi alna jul alna kefero ko dum mo majja ko Allah hokkata jallo ka landri min tari jaagaade kullam lende najo o lende ko fa gore al fari fa jop o do pulu chom tindiri on faamu dutu on puddiri mi kasatma ko fa jale kirdum kara woynu baydi mi bandel ja bay nim ko re mamadou sada kaldume hafsa dembatal kaldume basiru do gere basiru o mbiyam lalletido o pullo hewi ngare baade wana yimo debbo pullo re girimo goddo dirtu so wonde dirino debbo pullo re girimo goddo diriko bore bilto da hakkude do be mo labbe gemene bade mustas nisan ko ko amadou ba abu mamour pullo lelde najo nelan do sambo lobbudu ar galle baba mo kuma nay nati galle ba makko braadi ko kum nyala tati ve der nay bi ba abu mahmudu wi kam samana bi pullo mi nyamata ko ala inde o selino o ko bi sangi wuli nanu da fulbe yirla be sangi wuli bo yi ande won kon nakkon kol won nakkon be ke bata ko ngari ila be ma hamata nakkon ada hokka nagge ko abu ba ale re nyalde braadi ya tan semi nyaaki ala dawri bela afman sudda jaltina semi al fari fanyo pel pel saajo wallahi jibi la sabal hin la ko banna pacam do de al pour mo dubi ko na ustama inde yewani al jabi sambalo budi hala kanko al fari fanyo bu uy baara joodi koy samba lobbu de ko dabbo alhamadi ali adam do wadde par 5000 francs do uy dulgal lawbe 1000 francs mal ko lawbe bi amadou banna asar sidwin salamatu wurdi o joodi o be wo joodade kadi sanne wala hande fuddu de babu billam lende jallo ka al farka baradi do kadi la tete be der nay kal ene mule nan wala damari dessa mule ko kam samma bi mi nam wi dibindiri mangari gile bi andama marcelao sile amnata wi samma lobbu bi mi nam ko kodde mi andama defo dibindiri mangari dañ hande bubi nay ngaran jiya ngari ndi mi nyalle galle bam mako ngir ha idi mara nyalaw ko yetti ngir ha dande mal kal wi kodde bi mi nam o tokhoro ma ngari ndi bi mi aha wi be anda wahir su tokhoro ma ala dum ye kan ne ho nokku ma di jori bada hiran sa hoti o yi dama o wete mule fi dama mo itali ar hamsar sada
mamadou Allah bonni itali ma bonani yawbe hen ko ne bonna passeport wuti biya aynata biya joktata biya aligota ko biya Senegal ala kalis aligaki ajabani sahore tara so anda Senegal no wadi jawti wadi kodda ko goto gotal hebata wana fo hebata ali ali fari fanyam salmi bandira yo jam salmi mo jallo ka yo fulbe edina be e fulbe kamana be e lera be e samana be e fras be tamal gal sile muhammad patel pende ma allah nan we jega snape tamal gejo galle ama jibi kadjar cherno kaldumi ali habba alfa marango sel lewne waki we metta allah am alfa rifa jabu mi ta jinna makko be ko gongal furi won jibine tine be ba ali bu nyala ma hande o ede ko kuti wodi be na ngani nyala ma jittaki ado dañi fin bo won ciddo daga tani ali wallahi ko da da bi hore ne ko jom nyalande wallahi ya bakki do samba wadani ko hore ni ne waki ko ko to ne ma ta mari ya kewde de salma ha galo kumba joko ni fo len kumpio fulo debbo ko edina jom kadi de ngandi o jabi cete ya dañi bidde debbo ne ha may galle bamma hokama ni hokama inde yettor jangine solution jangine accotor gal jottudo andu ko do jabborte de na ha dañi korko ara joodi galle korko mbien momuñ ne wak en ditti moy bando han feewi kayne wona seeda de arandi non goro majo kala de wallahi en dañi kadi lembe mo hirtinaaki ko woni buyel bato en akara ko do fochanaraajo mere yo mono cholu junti gina bande junti gina samba junti gina tamba junti gina samba lamino ko magre bande joni konto demba heddi giita to wese magre mbere jeri ko fuuni asara goni to dajje samba mo samba wali hawa nyabu jumu tokko mo ko les presidal ko mamako buyel pilom saajo ko danaaji to wese soyde damde ko fuuni haawde bal samba naajo kadde ne jenguru galo samba laloy manal bi kumba danga ko wiendu sene wonno nan ko chanor ja hawri girmen sehil melo to yama salif amadu haawa bitta ko samba lami sare samba ali lami sare ali modi lami sare modi bitta kamana be amal gal ida to salif suleiman alu jajje pul hokki mi geloba en ni mo ja no du bitta jaade bi ina bela hono daro jallo ko bokin dula wonno e daro jallo e hula en jaay ko addi jamo be bisnde kasseto ne garden don e cili galle bamma no tango alu suleiman jibi pullo wal koddo golo e der nay tawmi non ko bi bana umar yuri pende mayrab don o jide fers be nay di defra ko fetere amadou abdul korkel bi dum choel madam makko pulo so wese jalu tayel akore alu he wajal wayani ko hen jodi fere kolo bandu kal usman bitir samba seydi yero wallahi je kamal hacci wonkay alam ene wala kal ne wala kalente en ni woni to yami hal jere jeher yaw cherno mamoudou nibba o cherno ko ande kulli ko ramdan do kulo sabilillah bi ma sura jam li mbaran jam li alfa cherno mo lako say bangi fere ko makko ko mamma wallahi do galle baba ha ko galle baba li hakita fuje wallahi awri jeew makko mariam job bi ama neneel nen yakku neneel mamed di la yeddan cherno cherno mamoud ban ay sata salmar simbe ko ko le itna jan tawa jam mamadou amadou banna wala samba amadou jallo wala tar al sala ba ba ko dem ko la ba ko am kay men ngi dal wi samba ma dikel ma ko Terima kasih.
amor sedd na djo hal farin fadjo pel stand sa djal tidar bobu ni fudir roko amadou abou mamoudou ko hokku no xam yalla ta ci yenda ko ngir lañu wul ko lelde bi da sam amadou ki wel ci ce cassette samba kumba hawel nanga peeli nan samba samba do ko raya mo sax ko fulo ko fulo sifal jeddi ngala na ci dakar yek wuro tas ko yili kam galle ma samba do ya usman wuri wi samba yi kess gasta na na dan na dango ali aw bu ze bi he birma mama siel fanda kumba nakko donu jige do na ci dengor kumba nakko do ko bara kon mama siel fanda nako sabbo allah ma dikil ni kam samam bi minna ni kalam nyaago adunam o e barki fulbe be tom dañi ken dennal on tam jango wala chapal de jeral ugidere o kimi ngari dakar dakar newaki alandi newaki bi mi samba ma dikil mo de kum hawel nyanga beeli bala hum faaka jelal hum faaka mangay hum faaka pongel bari hum faaka wi samba ngandi fi ko haage bi gel cer taage nam la isna min tadal ko kwanga bulay dina jo samba jarama bulay dina jo samba jarama isan ko sabal hin la ko banna ba champu yal ma xam gi odo taccir dambe e pay jeneel wulo mbadi yo dakke ba takki ngar ro taccir dabana modi billo Ayam nan sedd mangay yeutou la ah ali al fatay bou la kay ma jallo ko no mbimi ni wa traso hagal nga ngi sa bama yeutou la belandi do do wonda do hande ko do ko jidi ala hebi yero bol ahmad ali adam odon kebi sam nge wonno bandirabe wi yeutou taw ko moji kala nda bat yew mo bamu batet no mbada jettuda e makko mbataamo o anda ba hono futri e maada o anda kadi batu hono futri e makko kanko bataano eden kalde e aliou dayel dia wala dia o buri ko yof o rutto buri e njumdol le masina wuro alfa sire galalamin faati bi jeni sawana o wi ka maala fukara mi momi naam o wi haade kay ko ali fadim fa jabu jotna jonne ngal worko pullo jodo bo jodo ummo bo wala cireedi jaje holla birde felle nanga ciu gorko pullo ko heewi ladde heewani leso o wi gorko pullo ko sehilam o wi kadi wadi bela o wi bela o mi hawri hen bela o bela bingil mu o wi den jetta alla enen nyaagi alla ko wada hen ko yalla mojjid o wi hawre o nangi pullo edinaaji mo bonnaani edi dal sa balla hinna yugo bonnaani dakar hakkude makko koddo kumbo jidi 400000 wallahi cappande jeeto bi den haala yaa ala hen sabba ma dekke mo dum hol nanga beeli o wi hawre gorko pullo mo jonne dal jonne ne ko sehil edugido gila hanki tawa hande ara o wi kadi wona hewel o wi so tawi ali fahim ne wada o wada so tawi ali fahim ne wade o wade o wada ko 2000 francs temen nay saaro ki cerno won maam gadda mo saaro ki bayde ko de kumbe jidi nyalla haalde wala haalde saaro ki debbo delenka wi ma dawani ko fooji neena daano haa ko baba kiro wala saar di ciagal galla na haa wallahi banke san ci jani ko 2000 francs temen nay gonga bawde wada non ja ko de kumbe jidi ko maala ko wawde enen puri important ko enen mara atay wallahi yow sunnati wala dawali di awol ban asha simbil salamatu wuri en nodal mo belten wallahi nodal harudo modi harum tanira binti ali harudo ki o mawdo hamadi faati gese kodda samanaabe kodde ko mbaddi ko nawaki o bo desnal garta kosam harum nawaki wallahi tey sam garna mbala ma cogga wala garna mbel ma nakko nawla ko nda kosam nay ma wala kosam balima do wono duubi tati nawaki harno modi harno kodda samanaabe aada ki be jibineebe ko adi be haaleti nodde hen ceedo musa hamadi jallo woni ko dakar ko no jaako no wiite koppi ma ngay e yeerno laawdo non goddo bolo haa jaali on jaaraama non
bakke farno sidé ñawni ñalaani nan ko bi cierro tan cierro jogo kadi gorko torodo ciilagal mi makko wala ciilagal mi ni ma benjimi bulla idina jokami o woni jakariya cierno ma mundi bo idina benji gorko torodo o weli wiide ko jom gallam omo weli wiide ko bonam gorko omo weli wiide ko jom gallam o wi kodde ko jidi mayran fatta ko malal o wi ha timmi teme der ko cafandi jeetal banno nan do galle makko do hakku makko ko kodde ko jidi mayran fatta ko malal malaw o wi kodde ko mo jidi nan weli timmi gollo ko tiidi o yo wadi 500 francs ko belti 500 non malam jokkital sambal hinna ko banna bacca podi al ma xam yidde paté mo la paté yene paté ngal mi do banu mo di bil pam gudu bangé barkeji lesi do di musa ko mangari on fere ko bamum ponay ala o ditna jo feri ko no majjale ngay ide galle bam ko jabu janji mo holla ma ngari wule mo holla ma ngari siwi ngay ko musuwar na xara ni jarata wala sa fama samba julli jawli maram hawa as fama hamar ko musila julli ko namrel ko wita asse deb deb fulu bit nagi fasne pullo ko fam sukina ko ko wat sen oro kanko wade yam a sorti mo borni mo kanko wade yam pade de mi addani o bayas pullo deb wadde ko mi jidi maram fa ta ko malal mi wi ma hande o do nyalawma hada idna be mi wi ma ko dum golle do do malo gono gorde on jodi do do belti jalla gono goto hawreden kalde cheme debbo mo fuyani fundal demal sudu gal fankani wona jibidil kar sanka dakar madam mo bonani galle ali fati ko jewal buri jebo wona mbadi gon hada goddo danyede so debbo muñani danyata gedde tati a dañata duwa gorko ma a jibinta jañoɗa e sankalle a weldata e ese kono noon famuma jewal ɓuuri jewɓe wona mbaɗimo noon haade goɗɗo dañede o won jewal Ali Fatim o wi kodde kumba jiiɗi mayram fata kumba laaɗo o wi oɗo jamma hande ko jamma gundaɓi o wi ko jamma mo welti saabu ko afo makko o mbiyiko mo yeddodirani mo yawodirani yimɓe fof kadi ne paami ko haalato hakkude kahel e wuuro male e jumɗolɗe masina e idiɗala sabu Allah hinna yugumari wonoɓe ceelal ɗuro fof anni ko ɗum gonga o wi so ɓiyi ko waɗanama beela hawre kodde kumba jiiɗi mayran fata ko malaɗo e yero goolo Hammady Ali Adam e maalaw tunkara gaari ene mbaɗa lengguru ɗum ɗo ko lengguru wiyete ene lenga oyo jogoray ko plaisire o welto no fewi jamma gundaki o yetta Allah o yetta jom galle makko o dana ko jom galle makko ko jasani o o waɗan koye dow inde ɓiyiko cayna ɗo fana to e koya e dow inde joom galle makko e dow inde dendagal ko joɗi ɗo o waɗi dow limum 1000 francs teñoɗi kole albarka wando koye galle bammakko diwal wala fasire golomol ampare jibir sawnay duuɓi jammil sare ga jakka ɗum mais ga jahnaɓe wan donde adam sir satik ali jeri jam cham yir adam guro daraabe saade ga sangal non ko podi al makama be ce donde adam sir satik on pulo be ma de bitana na yo o fulele bitna mun demba toro dama sen kala mayram kaldu me jam pende fa kaldu me kum bane e ko 4 km a bore ga taabe nir jam hando kadi metre kasato amadou umar jibil billo ngura de cuumaɗe asale pullo waɗi gaare todde wodali mamma jamel sile law o woni hammade kumba hammade pullo tukkude pastey mamma jamel sile law ɗibbaɗaɗe jappere gaare suule nder nayyi nandal me dembo umrel moƴƴo binti eɓɓuri culli paate ɗum ko ɓooɗeleeden dembana andi ko Allah haalini andi nayyi saabu gaari biidani e nder nayyi tawɓe nayyi ɗum ko capatoji yeedu pulaɗu ogadi dala sabu Allah hinna yugumari masan jeewo wadi haaje adama gullum bol cile bis abdu alu sabu jumge gottel le wuro mbay ko no burel sa tor jom braagul sa newaki taw bi lewit yawti sabu lewit tawa ko de kuma jiidi mayram fatta ko malado enen kalde sehil men kadi somi wi ko sehil Ali Fatim ala ban kande nani mari yimbe faami ko dum go pulo be hoɗan ma ko anga jamma hando sa Allah nyaawi kadi mi haalan ma ko kanko jii kadi ko sihir dendagal e girgal kono wiye yeeti pulaagu so wiyama salif samadinaja mo ceddo jeeru mbeji ganna samba takko mariam molo baraw ko sanno samba mo sanaka ñalande mo tamani ngel ñamani gorondi maya hakkude makko e Ali Fatim noon bandiraɓe ceylagal mabɓe wona ceylagal ne ɓoyi o bonnani gamaje gamo dumde mamay tummingo tummi jaam sa welede
kono kuma jinimi sikku hay sinno wona afo omo jaay afo be kuddinda walande kasse o wi non kono kuma jini mayram fata malado o wi fobobe am fo marta ko yumul jomaaji o wi su yama bela o wi bela o kadi o wi ali farim fa jabu bandirabe wadna bela yimbe fo ne baami hakkuni makko ali farim ko seelabe ele fa hande o do jam mo welti fi kala no mbawda wonde so gamaaji so jeeri ko telefinde ko haara ni gede salifam commune seydaji hakkude mon de o wi non so kondo kuma jidi mayram fatta ko malaado wadi transmat gile cielaaw arde e gilgal ari do yen ina wadana ari faanim cassette e bela bi o wadana hen ko kido wadi 1000 francs temedde ngul ko be ni ko awdi wallahi barki sabu tijana haali gonga na ko dire ko dalmi samba dalmi ali muhtar ma wuri madam jobba abdurrahman chamba halwa o me gud alfa omar cherno bayla alfa omar cherno bayla alfa mi monam ko kono be alfa nar kalwa allo kala ko jida kalta yenen to tirbe ngala golle ala ko jida kalta janko ko nyalande won mo bindi alfa omar cherno bayla nar kalwa allo jamo fallo fallo wadul fini kala yimbe tari wandul fobbe ne kelle ko wadul halbe wandul hali gonga tak torodo barwano yo do ita kodde sire kodde lami samba dam al muhtar say ko marima nam ko mi dangi mi kawsaaji wi alfa ko njida ko dam fo wadul fi di kala fo bene kelle kala ko wadul halasa felani yo ko nga yo adna garo chagal de miskino e miskino je dañi takar ha tiide si kawasata wona fi miskino dañal mu wakko ngurdam faabu ni sa bitina so fare ma nan tokki sias agora isa sei de modo pilo pila baia da do maham desde hamari kelaje mamudu be hamari chillo ei bure sang yeu sei la min hawri ko mi yira min nalo ko ben to jonde aha ko mar dali di malo yu bayi faari ko sam modi be ko nga e sulayman di yama takko ko batti be yanata ei ko nga be ja ko dokku mi dobe dembe do kadi dobri wa dembel ci jamode aba tawani ab jamode wonde non wodi ay sa demba e hawa demba mi tiri tukiri amadou aliou buna tayda sido bedde debbonti ma ci wallahi mo jala ha runki to yara ko fulare may mon kal takko aljuma godal ete modi sondo wala ko mbe wonti do wonno e wonde mamadou muntar ha ko bi fayol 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 sillo ko cela o wonde debbo mari hende farmat samba aliou buna sido bedde problema halmo wadde halamo asta dembe jallo asta tofa asta dembe jallo fay bogge essa wi ko belti ko de ko majiti